musibe tedduɓe ndahoɓe Manda TV Sénégal on calminan moni kala inde mum yettode mum kalto mbawɗon wonde e to mbawɗon wonirde Manda TV hande ina tawe ɗo e nder bunni bunde nder leydi Gambie saare ne wiye Misir Bamarama eɗen gaari ɗo noon mariage omo garanɗa hoore ma ko Fatoumata Bokoum na madame Harouna Bokoum tawa ene waɗi sababu gargol Manda TV ɗo e nder Misir Bamarama omo garanɗa hoore ma ko debbo pullo pullal lamɗam ha safi ɓurtani mo wona gaari tengkere jaɓɓel bangue yarani pullo pire jaro kosam pire mo wona vampire woni holyon Mariama Penda ɗo e Misir Bamarama walla nawtenmo toon to leydi Espagne saabu eɗen gandi Mariama Penda ko debbo danan ko debbo jontaro so tawi o kewni tan yimɓe kala gimmoto ɗum saabi noon yangguiye yimɓe kala gimmima banggueji kala e nder jokli ɗi e diwan o mo gandanɗa hoorema ko diwan Misir Bamarama eto ɓuuri woɗɗude nder leydi Gambie ha toon to gandanɗa hoorema nder leydi Sénégal kala to famille o wawi wonde ari notade faabade omo gandanɗa hoorema ko Mariama Penda ɗo e nder Misir Bamarama ɗum noon min kollata on tigui tigui image uji ɗi ma o gandu tigui tigui ñalawma mawɗo yawtiɗo e nder Misir Bamarama onon ne ɓe gandanɗa hoorema kewnoɓe joomen kewuji en mbaɗe contacté Manda TV Sénégal so tawi on pelliti wadde hon ɗiɗo kewuji baɗiɗani hono kewuji Mariama Penda ɗi noddon Manda TV Sénégal ara ƴettanon ɗum wona ar sivre ɗum wona souvenir janggo taw eɗum wawi darede no hannirta ni ɗum noon min kollaɗon aada e pinal ɓe ɓe gandanɗa hoorema ko sara kulleɓe walla mbiyen sorinke tawateɓe ɗo e nder Misir Bamarama ɗo yeeso micro ko musidmon Hamadou Dia hettupama ɗum noon mbiɗa jetti wadde abonné aimé commenté mon partagé no hannirta ni joni joni o min jaaha min kollon guila e ɓornuɗe ha jaali ɓe mbaɗen interview o yoga e mabɓe ɓe kolle weltare mabɓe no hannirta ni inchallah haydara ala ko bonon ɗo e nder Misir Bamarama ɗum noon joni joni sayi galle weeli ko joom galle so galle metti ko joom galle eyyi o nangui kam no weelo koto makko ni kanko tawmami to goɗɗo wonɗo tawatamaɗo galle ma renda ɗo o tawi mbiya kam mi tawimaɗo galle he nan kam juuɗe sappo e goho wawi kono rendi goto baba goto ɓiɓɓe mi anda somi jibina mi jibinade ɓe arda foof koye ɓiɓɓe makko hani mbiɗa duwonomo yalla nawɗu ɗum yesso jaari hammadi nene ɗo mbiɗa duwonomo yalla koɓe ɓesugu malangu yalla ɓoy dongal ngal ha ɓoya juuta dengal ngal won dengal lakara koto haɗan hen ɗo ta mbiɗa duwono wuuro e ladde ya rabbi allah gorko kam mbiɗa duwonomo kanko badirama ko ɗo foof mi ɗone ɓe rabbi allah yalla nawɗum holko woni secret ma ɓay a kewni ɓeɗo semeɓe foof utiri ɓawa maɗa hono woni secret ma ko yiddata e enɗam ɓe wonɓeɗo foof ko baba gotoɓe am ɓeyɗa bonduɗo asuɓe foof babiraɓe ma taniraɓe ma jiiɗi ma e baba ɓeɗo foof yiɗaɓeɗo ko babira bandiraɓe am mbiɗa jiiɗa woɓɓe babira baba goto woɓɓe no jeeɗi taniraɓe ma jiiɗi ma e baba hani mbiɗa duwo yalla nawɗu ɗum yesso mbiɗa duwo kam siwiɗaɗo gongol kadi mi wara yangge oɗo ne ka ɓiɗo makko so ɓiɗo makko mbiɗa duwo mbiɗa duwo ɗo ɓiɗi kala ɓiɗɗo jumɗo ɓeko dendiraɓe amen eyyi bisiki ɗum ɗo holliri wonde ne jaaɗa Espagne a waɗani numéro uji yimɓe ɗi liste noir a yahani chance ɗa numéro n' est ce pas salla jokkodirde yimɓe woɗoɓe ñagademo goɗɗum kamɓene mbiɗa ɓiɗi kam so woɓɓe wonno ɓeya ko europe woni sa talfinimo o yako goɗɗum ko faaleɗa kamɓe addi lawol ngol ha mi rewmi mabɓe min ala ko jogimi ko allah jogui kamɓe waɗi ha andumiɓe soɓe salino min enlanam yaldata ko kamɓe tinni abbimiɓe kala ko hemmiɗo sabu mabɓe saabu koro kam heɓirmi ɗo mbiɗa ɗum hande ha joni allah ɗum naɓaɗum yesso eyyi ono ko dendirawo amen eyyi hono jiɗoɗa golle Manda TV ɗe sona mbiɗa welti tagge Espagne mbiɗa andi onon mbatta ɗum bege Manda TV mbiɗa anta bulli boku ne ɓiɗɗo moƴƴo e batey boku e batey boku mbiɗa ettan mbiɗa juuramo kala ko mbiɗo programme ko saabu allah saabu e bulli bokum e batey boku mbiɗa ettele ñolgol foof batey o tinnike o andi kam komi yaye makko so mimo jammo ummo so mimo jalmo ummo neɗɗo gañonanta saka guiɗo ha yumma ko jibinɗo mo andako komin yaata koɓe garata mbiɗa duwonomo hanni mbiɗa jaramo mbiɗa ettamo mbiɗa etta suku bokum mbiɗa etta gallo foof ɓesugu kolete ɓesugu fo de bakkat her makko ni mi yetti foof mi juuriɓe mbiɗa jagoɓe duwaw mbiɗa duwonoɓe yalla ɓe sakuji mabɓe bate ñalma ko taƴama yalla hollume ñani muɗum e kadi her makko ni eyyi jaramo no fewi eyyi merci beaucoup gombo kadi oɗo indema assalamu aleykum aminata bokum bandiraɓe am atanto kompina assalamu aleykum musidɓe am assalamu aleykum nene gotoɓe am assalamu aleykum baba gotoɓe am assalamu aleykum Manda TV am bandiraɓe moƴƴo allah hokku cellal e balle ko battata moƴƴo wara duuɓi hewde ya barka mum komi wiite ami bokum ami sengaro humbandiade ami pullo Mahamadou ami badira humbandiade ami siru humbandiade ami sada muna ami hajji kasso ami demba humba ko mino hande darde kam en dari ɗo ɗum mbaɗa settare seeɗe Mariama
كودوم واري هامي ناتي وناي دا فيديو ناتني ميدو وناي دا يالتي دا تيلي ناتني سا حالكا يونتي كو يدو موسيدال مودو مايران بوكو نواي مو سيتان دو جيلاتو داري دو جيلات كوما وونو سوكاو مين فيجيدي لبي ناي هيتشيرو مين فيجيدي ها نو الله وار غوت فويي سول مودو مين هاوتي بابا غوتو بابا غوتو ياغال ميران ناتو حقولاني صلى ko sabu gorko naymo leed goto fo haaye yesul mon goto fo besno ma salla sago amay hande waddo o group tawmo do jodi o kero kono hunde fo si alla tawnaani ma tawata woni baba amay tanko jibini menen fawdo be do neena goto baba goto ko bibbe neena goto baba goto tawoddo alla tawnaano jinnaado amay on kono hande me wi alhamdulillah rabbil alamin yaadu makko leede men nim san o hebani o yi ko odo mi yidi odo mi agni ko odo mi subi mi acci odo men fa me da fotay makko so muudi leede men muuda leede so nyaami saanya men nyaama saanya so nyaami maaro men nyaama maaro on yi hande gay didi kono waraado ko do fuddori alla nawru yeso alla wari andan dam barki kadi manda tv ari kadi o indi o yimmi kadi manda tv gila manda Senegal ha kantora misra ba mariam ari hado andi kay o yahano jodi dow ko jodi so wanno idi o watta ko wadi hande ko me wi alhamdulillah rabbil alamin me yati baba amé me yati nena ji amé di tampu be der galle be me ne yetta bandirabe amé be me ne toro alla yalla nawru yeso yalla beydu yalla yanyu yalla hebbin endandam kala jokkude endam yalla jokku balle am kala wi don nata hakuna me yalla falu hakuna jomi wa hakuna ya horma alla ko nyi ma mi yite ko njogi da sede kala bede ko be kaldo ha ay hunde bi yani sona jam ko jam da mi ga me fo ko ko mi gira be an woni ga mi ne ma mun mawdo ko mi woni mawdo goto woni hakune ma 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 oh e ha awa hande ko atana ko sana ngoyam bani ma kayre lenki o ga ko ta kebe lungo ko ta nyane be foko dendi rabe amé bibbe ka urabe amé mine hauti neni rabe amé hauti babi rabe anani hande biddo amé bibbe amé didi be hokkondire min nyaagi alla yo alla wadu dewgal yo alla mojjunu yo alla jojjinu mbo o kadi ko beedi do yahi jannu ko lotawde bari gila be naati leede min tampani re yewi du mawbe mabbe kadi e sugabe makko fof min nyaagi alla min toribe anani yo alla nabu enda mo yeso yo alla fewnu anani hala o hoto juutu no fewi amma salaamu alaykum amma ho nke wulay bok antoho ntoko wulay bok ngega yibe kapai angara aso bi suwar yero gara rondi yan kai gara ko bodangan ha sa duwa ngarna sumpu ke jidi allan ta nak kas allan ta muna haqi waruna allan ta muna haqi waruna na ke me gabe litora kake awa ke bana nin ke digame arna barakero kake kunda ke arna barakero arna kura awa assalamu alaikum ha yo mpa digamu no saran kullenya oku ah mi wawa pular yo
مي هندي أمك نيمة إيه أوا هندي فوارد أنا ميمي هو موكا ويري نعالي هالي أريو مونيا نعري أو كيس مارونيا نعري أو هاي كنياي نعالي هالي هون تورايري خنا دو أري موندا مالنا بركة ريج مالنا كاكة كورا ألان تاكة هيل عندي هالي أرنا كي كانوا يجيري إذا رمي كانوا مقبلين أنا مي كاسوند تفارم بروما يلي الله أنا كأقوم أقولي كنوع دورا تلاي لهورو ماندا بركة أبا يكون على هيمبي كتال إناتو نانتيها بنو ما كين كتال هرسا أكوعا هيمبي مندني ما غينا أميرا كهال إن أميرا كا إقامو قوبة هرسا أرني تقو دومي تفارم بورو ماندا بركة نا بركة ريد أنا أيو كوي أنا يا غري أرنا بركة ريد أرني رم مونكو الله أنتي إكوما إن داتا هو أرني كو إن داسي أرني كو تفارم بورو ماندا بركة سالو على ماما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرة بمثال مني أنا فوف مجوري ماما أو من يعاني ماما أندوا من نلدي أندوا أو. أنا وادو كاميرا مثال مني ما مجوري ماما مي وادني ما دوا أو. يلا بوينة يقول لي ده. ينافع ما يلت يقول لي ده. ميتي الله إن لا دم ميتي مني رابا. ياتي الله ان لا دم ياتي مني رابا ايه ده.